Min, so ɓernde welaani, yo mettu gootol tan, gootol, gootol, gootol. Ay ɓernde. Wallahi mi pimmi waɗde ko waɗat. Ko woni e ɓerndam ko mi yaltinat, waɗa. Mi waɗa ɗum haa laaɓa cer, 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 cer. Wallahi waɗat. Ɓernde, so metti tan yo an kandi, welaani yo mettu laawol gootol. So ɓernde welaani yo mettu laawol gootol. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Abou. Bisimilla. Farmata 16. Farmata ma 16. Wala Seydi Baba Julde. Wallahi mi sohluma. Ah. Sohlimi, i mbar kadi ko hayrande kadi. Mi sohluma, kanko noon sohlaaji makko eɗen mooli. Wallahi mi sohluma. Ah. Kala ɗon mbaɗa haalde hoore. Kadi. Haalde hoore mum de heen saaji ina adda goɗɗum de. Ceerno Abou. Haalde hoore mum. No mbaɗɗa tampere? Aɗa selli. Yaha no mbaɗa ñaanta ni. Machallah. Ɗi kolɓooje, o dew haalis. Ko kewi kadi? Ha? Abou. Ha? Abou, huunde ko pulaar wiyata ko so ɓernde felti mettude, yo mettu laawol gootol haa laaɓa. Ala. Ɓernde noon mi haala ma fotaani mettineede. Kadi neɗɗo fotaani yeebaade haa ɓernde mum metta. Mette moƴƴaani so keewi neɗɗo wontata ko crise, joomum no waawi maayde yaha e Allah juuɗe ɓole. Neɗɗo tinnoto saloo mettinde, hoɓɓe mettinde. Ɓernde mettintaake. Neɗɗo ko ɓernde jogii. Aɗa anndi mi arino galle kala ma hakkunde men Ruki. Ah, eyi. A yehino kadi, annen a daraade heen haa. Eyi. Mi wonta ɗo wonno. Eyi. Mi oppimo toon, o woni toon lebbi. Eyi. O woni toon ɗi fof. Eyi. Hannde mi yehii toon, hanki mi yehii toon. Eyi. Tawɗa ngonɗo hokko pewjanno, hokko ko tawi fittaandam. Waɗa ɗum tan. Teddungal ma no Ruki wi. O anndita ko mi gorko tan. O anndi mo jogii fulla, mo jogii fayida tan. Ko mi seeram. Min noon debbo. Mbiyamo kay, omo, kanko ɓuri anndude aɗa jogii fulla, aɗa jogii fayida. Kadi omo anndi ka gorko. Ihi, oɗon ndenndi cukalon ɗiɗon. Mata annda ɓikkon ɗiɗon adda ɗum ko wonde gorko. Ɓikkon kon ndenjuɗon kon adda ɗum ko jogaade fulla e fayida. So a alaano fulla, a alaano fayida, kadi a wonaano gorko. O Ruki woni ko kangal, Ruki woni ko fontal. Mbimomi noon. Eyi. Yo anndu min wonaa gorko jeyaaɗo e debbo tribunal. C'est pas bon. Mi wonaa gorko jeyaaɗo e debbo e laamu. Moƴƴaani. Ɗum fof moƴƴaani. Mbimomi noon. Ɗum fof moƴƴaani. Kanko namdi ko ceergal. Omo ela noon min mbaɗa tuuta mo. Ceergal? O namdi ko ceergal. Ya seer mo? Eyi. O ko njaabi momi noon. Eyi. Mbimomi seeraani mo harmini. Subhanallah. Ko pop, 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 pop. Hade mi jeeɗi. So fotte ɓe mbedde tan, yo kam mbabba yah. Ta, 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 buwa. Eyi, Allah joomam. Koole on de kam an. Jooni ceernaama? Mbimomi harmini. Ɗum waɗi de. Kono kay mi wi tan mi seeri taw mi seeraani harmini. Harmini parce que ko yeeyi kam ko, mi soda haa timma. Mata annda mi harmini ko hankadi ko haa aduna gasa on gonta memondirde. Mbata min jiidi tan. Saka memondirde. Woro. Abu. Debbo wiyete ko mi seeri kam woni problème, problème, problème. Mi seeri. Kono mi harmini interdit. Mi harmini ko interdit. Neɗɗo harminta neɗɗo. Ma waɗ ko ɓuri ɗum bonde. Ha? Ma waɗ ko ɓuri ɗum bonde. Fotaano waɗde ma addi problème. Allah kadi ceeni mo waɗi problème. Ɗum ko mbaɗɗa ko moƴƴaani. C'est pas bon. Abu. Ha? Rugi ancini kam hay nguurdam e wuro ngo. Allah ceernu. Sa ta ta. Ay instant mo ngonmi o Abu. Ha. Teskito. Mbiyani ya jaɓ. Min e ma, hannde haade joddaade e maɗa. Pour holɗum? Allah ceernu. Pour holɗum? Sabu min hay wuro ngo mi anci. Eyi, jooni noon? Mi fewna bagage am haa feewa. Ko mi cukalel. Sagata. Mi naata e ladde. Ndeysaan. Haa goram, annde, annde nde kadi yiɗi Rugi. Nde kalta ko e mi harmini, nde kadi yiɗi Ruki, aɗa maayana Ruki. Wallahi mbiɗa. Te mbi mi ar ga e mbaɗen ni. Abu. Heɗo mi haalan ma taɗa yiɗi, aɗa njiyan toon ngula. Mbiya wona goonga. E Allah ɓuran kam yiɗi ko tigi de. Hakkunde Ewa, kono kadi aɗa yiɗi, aɗa yiɗi. Sa yiɗi aɗa wiyata pour Ruki, e wonde e aɗa yalta wuro ngo, aɗa yalta, aɗa pour holɗum? Mi fiɓi ɗum fittandam ha gasi. Ko bammakko jeeyi wuro ngo? O jeeya. Kanko jeeyi wuro ngo? Gallam gonmi de. Joni noon wadde noon an a galle ma gonɗa, ala ko ɓilodiri on, sona dewgal wonno, mi ceerama, mbiya goppa wuro ngo jaha lawol ma. An tagi ɗum. Ha. Mbiɗa fotte makko beddaji. Kecce wawi ɗum, ko balle puyɗe. An tagi ɗum. Mbiɗa nande sawtuwol makko. Sawtuwol Ruki woni mbiɗa nande. Ruki woni ko natti yiide yiidemo. La ilaha illallah. Ruki fof andi en fof Ruki. Mawɗo yaɗo ɓurmi andi. Eyyi, yo Allah wallu. E Baba Galle, an kam a yiyani Sambayel men? Samba de mi wayri yiide mo gila ñande kalden mo. Aɗa andi noon haala ka nde naati mo. Ayi, o wi, an Baba Sall, yam, mboɗo ñaam, mboɗo ñaam. Maaleykum salam. Oɗon tampe? I, mona. Oɗon celli? Mbaɗɗa? Aɗa selli? Jam tan kay. Jam tan. I, no sukaaɓe ɓe? Ana wayri ga? Ayi de. Aɗa selli ga? Oɗum ni. Bisimilla. I jam e deew. An anda ka ñattude koy. Ayi. Mbaɗo caam. Kañum de ko noon tan. Ko ni de wayanno debbo. Wallahi. Aɗa andi nene ma ko jonta. Ana ɗo tan jooɗi tan ñaam makka nan leli. Ayi. La ilaha. Galle nene ma. Yo waalo hoore ma. Oɗon celli? Galle nene ma. Ko mawɗum, alhamdulillah. An kam mbaɗa, ay, jom den jangina. Tabarakallah. En de yalti. Ko mawɗum ni. Mbaɗɗa e tampe? Bisimilla. Onon kam weli yiide mon. E min ɗo. Oɗon jam wayi. Oɗon celli? Wallahi, mi celli. Walla ko mawɗum. Aɓe celli ham. Jam tan ke. Jam woni galle mon? Jam woni celli. Ni ko jam. Bisimilla. Bisimilla. Affaire baylode aduna ham ɗo en. Affaire baylode. Mo selli kam. Mo selli hay. Ñande ne waali galle. O towani noon kono hay ko wawi toon o towi ham ɗon. Omo haalna men haali galle o no woniri ni. No jaggirɗon mo ni. Mbimi, "Haa," o wiya, mbimi, "Ko woni?" O wi, "Nene ba, jaggir kam tan ko min ko yiwere." Mi sawa mi liggora, mi addata. Addata mi galle tan ko ñamde ha ñamde addata mi ɗon. Ɓe jaggim tan ko sammo ɓiɗɗo tan ñaamo tan dal. Heure ñamde tan ara. Mbimi, "Haa," o wiya, mbimi, "I, bamma de so waɗi ɗum juumi, kadi yumma so waɗi ɗum kadi juumi." Mara kamɓe kam, ɓe ngannda, ɓe miija e wonde ko aan e wonde Moodu, onon njiidi yumma e baaba o gooto. O wi alaa, ɓe miija e ɗum noon. Mbimi alaa ko wi noon. Est-ce que wonaa tan alaa ko mbaɗɗa? O wi kam alaa hay dara, ɗum tan ko goo, ɗum tan mbaɗmi. Mbimi ɗum tan, o wiya mi. Mi wi jooni noon, o wi ɓe mbi kam wonde so mi liggaaki mi addaani, hay dara on daña miɗo e galle he. Mbimi a, o wiya mi, mbimi a, ɗum de kam moƴƴaani. Kadi so a yii la an, yalli ngarta, yalli mbasa artude. Mara an kam, hay so a woni ɗo, aɗa waawi dañde. O wi kanko ko déposé kayitaaji makko kono yaltaani taw. Mbimi a, o wiya mi eey. Ma gaynude. Mbimi ko mbeɗa mettata no cuumo alarba ko. Ma eey, a jaaraama. Kono ham minen kam, min njiɗmi haalande moɗon tan ko heewaani dal. O, ko ɓii mon. No Moodu wayi mon ni, noon tan o wayi mon. So wonti noon oɗon njibina mon njiɗa. Min noon mboɗo yiɗi mo hannde, mboɗo yiɗi mo janngo. Eey. Eey. Par ce que min e bammo tan njiɗi yumma e baaba. Eey. Kumba. Ko pulaar wiyata ko ɗo pour hiiri. Mare ko hannde mbiyata aɗa jibina mo, ko hannde mbiyata aɗa yiɗi mo. Ii, ay hanki. Baylen ko jibina ko sertani amen, ko e amen wondi. Ko haaletnoo e ma ko noon mi yii. Abou Kalis, bane gorko, wiyatno an gila jibinaɗa ka borƴaaɗo. Aɗa anndi an sinno aɗa ƴoñño, aɗa jogii hakkille, aɗa réglé, aɗa rewi laawol, wonaa ni wayata. Baylel so are ma ne haala ɗiɗo haalullaaji ɗaaji, poɗɗa ko yaltinde ɗum heen haa laaɓa. Kono wonaa wiide aɗa ɓiloo hakkunde Baylel e yummum e bammum, aɗa sosa, aɗa walla ɗum. Kaa ɗo haala min nani ko gila ka yettaaki min. Wonde aɗana soori leegal mon danki yo dindeere. Kala to njooɗiɗaa suudu yo caalel aɗa ñiŋa min toon. Mboɗo fanno ma ɗo noon, ɗo e galle he. Sabu mboɗa anndi kala ko beytol juuti, ma artu haa e Mouhamadou. Wallahi. A yettiima noon. Hannde noon ko hannde woni hannde. Hannde Kumba nganndaa aan holko ngonɗaa. Ko njibinaɗaa ko a wonaa neɗɗo. Sinno aɗa wonnoo neɗɗo, wonaa ni mbayataa. A fuɗɗaaka noon, saka ngorteɗaa. Kadi ko haaletenoo e ma ko fof mi yii, mi yiiri yiitiram. Ɓe mbii noon so tawii giɗo wii ne ɓura yumma, on ko cattaro. Neɗɗo jibinta ɓiyum haa gayna rutto aña ɗum. Baylel bammum inniri ɗum ko bammum. Baylel ko baaba, baaba jogani ɗum. Kala no Baylel sifori jamma yo ñalawma, ko bammum waɗi ɗum noon. Bewre nde bewni ɗum nde. Sikkanoo noon ko mawo firtu, mawo waylo. Kono koko wiyetee ko hikka weliima wuuri ɓura, ɓuri so ɓooyii ma nattu. Anndi pourquoi mbimi yo Allah wallu? Aɗa jogi, aɗa haandi neldeede duwaaw. Par ce que pourquoi so wonaa ɗum waawi wontande ma goɗɗum, ina waawi wontande ma problème. Mbiɗa heewi neɗɗo yo, neɗɗo so ne woppa huunde, yo taw ko goonga e ma, yo taw ne tiiɗe e ma, yo taw ne selli e ma. Rugi a woppu tiiɗaani e ma, Rugi a woppu aɗa yiɗi, Rugi a woppu taw wonaa goonga e goonga. Ñaagontomaami Allah noon ko yo Allah rokke ko ɓuri yaawde e yaccaade yiide goɗɗo ɓurɗo Rugi, njagga heen, waɗan ma ko Rugi meeɗa waɗande ma, ko ɗum tan hannde nafat ma. Kono wo amma wiide ma aɗa yalta wuro ngo, wonaa solution. Aɗa ɗanno, wonaa solution. Ngoppa galle ma e sukaaɓe ma, wonaa solution. Ngoppa liggeyaaji ma e kurti kurti ma, activité ji ma, wonaa solution. Holto paaɗa? To paaɗa to, holko dañoyta toon? To paaɗa to, hol wonɓe toon? To paaɗa to, holmo ƴeewoyta toon? To paaɗa to, holko cikkuɗa ma dañ toon ka waawaa dañde ɗo? Holko cikkuɗa nana toon tawa alaa ɗo? Holko cikkuɗa sa yehi toon ma ittu mette ma ɗe? Hol ɗum? Pour sa woɗɗiima Rugi ɗum ne itta mette ma. Rugi woni holi on? A yiɗi ko ƴeewoyam. Rugi pour mette ma. Mette ma geɗel gooto ittata ɗum. Ittata mette ma jooni, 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 jooni ko ƴeewa debbo, goro bone, jontaaɗo, moƴƴo, mboomri, taw ko mboomri tebbundi, taw ko debbo mo ngannduɗaa hoore ma oɗo ko diriyanke, taw ko faandu moƴƴuru. Eeyi, taw ko mbinki mbanka moƴƴo. Ɗum ittata mette ma. Aw, sa ɗum wonaa Ndejjita solution. Rugi haa laaɓa cer. Rugi, e Rugi woni hol ɗum? Alaa teew, safaani, uuraani, lammaani, aan holko wurtini ma e Rugi ni? Wurtini ma e Rugi tan maaro ko jarabi kono wonaa debbo. Abu Rugi an tini kam, Abu an jiyani kam debbo fof. Eeyi, geyo, aan ɗum jeni famminde ma. Ko juutanno e haala, ko raɓɓiɗanno e haala. Artir hakkille ma. Gila haangaaka. Alaa, artir hakkille ma. Sa haangaaka fulla ma yaha walla fayida ma yaha. Te mi yiɗa fulla ma yaha, mi yiɗa faydagal ma yaha. Njiɗmi ko won neɗɗo, won goro bone, won neɗɗo jam hakkille, won neɗɗo jooɗiiɗo, pewditiiɗo e hakkille mum, deenɗo hakkille mum. Kono sa welsindiima, a yeebiima, jooni jooni aduna o fof yawma. Jooni aduna fof nanngirma ka neɗɗo bolle puuɗi. Jooni yimɓe nanngirma ka huwere ni walla ka ɓoccone. Pour holɗum, holko jari hen? Way debbo an hoto finninam way. Non, non, debbo a faamani. Sappaabo debbo ɗi itta neɗɗo e hakkille mum. Hay so wiyano hannde aduna o fof ko kanko gooto woni ɗon. Pour holɗum? Abou Dia. Wona gogal anci mo. Wallahi mi anci mo. Yejjir mo. Ɗum noon. Yejjir mo ina addana ma yaltude wuro ko. Wallahi ade. An tagi hannde mbiɗa nande sawtol makko saka yiide mo. Hono Allah wawi nana sawtol makko pour holɗum? An ko Rugi ko debbo tan. An ko an tan meeɗi seeɗa debbo. So ɗum ɓenni, ɗacca mi yaha. Min kam ɗaccataama njaha. So na ɓoccitiimi. Abu. Sa ɓoccitaaki mi, mi woppataama njaha. Barke Rasulullah, mi wondita ɓuɗi Allah, mbiyam jooɗi. Tan to paaɗa? Ɓe yaha Dakar. Après, ƴewata ɗum? Laawol. Laawol pour holɗum? Yaltude leydi ndi. Kalima Allah noon, kalima Allah gallo, kalima Allah sukaaɓe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah jaɓi min e ma e majjindirta. Kala ko sikkanoo e baylele, ko ɗaminanoo e mum e moƴƴere Allah, hay de heen dara min njiyaani. Wallahi. So tawi wiyaama, aan so baylel wiima, wiyaama yo waɗ clandestin, a heɓɓitiima ƴeewa o wii laanaaji, omo maaya. Jaaɗo fof maaya. Jaaɗo fof maaya, maayɗo ko gaynuɗo tan yaha. Mo gaynaani yahata. Wallahi. Noddaali so keewi ne hulɓina noddeteeɗo, kono mo noddaaka yahata. Kumba, artir hakkille ma o. Feertu ɗi hakkille ma o, peerta gite ma ɗe njiya. Nan ka. Ngannda ko aduna o yahata ko, e ko artata ko, ko ɗum njiɗmi. Ko ɓenni noon, wortingol noon wortaani hannde. Koyngal ma so dartiima ɗo, aɗa haalana mi haala baylel. Ko dañƴa heen fof, ko an rokki hoore ma. Kala no boni fof, peccoɗa heen geɗal ma. Baylel ko ɓiye amen. Wallahi. Ko ɓiye amen, ko min jibini. So mi alaa, en potaani. Enen fof pote baylel. Enen sa jibini baylel. Ko hannde jiiɗa baylel. A hanki en. Wata nana baylel an hay maɗa soggo ɗum aɗa ridda ɗum de. Baylel, meɗa soggude, meɗa. Baylel an dama noon mbiya aɗa forta ɗum. Ɗum jaɓantama ɗum. Fatima, comme seeɗa haala ma moƴƴi. Alaa fof ko wattata heen. Wona kanano, a nani ko haali ko. Elle ko ɓerndam he o nokkata omo yuppa e ma. Kumba, an en jiɗima e ba, min bonnatama. Kono Allah ne bonnuma noon no mbaɗa ni an. Allah bonnuma de, wona min. Parce que neɗɗo hemnude ɓiyi mum woɗɓe, ene ñaama tew mum. Ngadda ɓiyi ma tan totta, ngadda jananɓe tan mbiya ngare ƴakken. Wala hawle ma an. Baylel ko onon jibin, in ga ko hannde ngannduɗaa minen jibin baylel. I baylel kay minen jibin ɗum gila tawta ɗum ɗo heen. Nde ngarta ɗo taw baylel innama haa mawni haa ɗumini. Minen kam min nganndi minen jibin baylel. E mbino ala. Baylel kay jibin noon ko yo won. Walla annda ɗum? A annda jinnaaɗo jibiniri ɓiɗɗo ko yo ɓiɗɗo o mbele ne ko so doole ndonki doole keɓɓo. I haali baylel ala doole. O wi, ko ɗo an haala ma ne heewi. Mbiɗa min mbi yo ya waɗa clandestin o maaya. Ay, an no mbiɗa mo e dow moto. E sa yi clandestin ene waawi njaha, ene waawi ngarta. An no mbiɗa ɗo, est-ce que aɗa anndi saɗa ummo? Ala, ala. Walla, walla. On sait jamais, c'est la vie. Ay aduna, an kadi ko jiɗɗa waɗde ko tan mbaɗa, ay ko heddi ko acca golle Allah. A faami? E Bayrel min jiɗi ko yo won yo firtu min ndonki. Rawaandu fuy noon ko ɓoosaaru maayata. Wallahi. Ayo, wona aɗa yiɗi mo? Ha maayi. Addanam mbeewa ma kella kaaba kelba ba. Pawa heen nganndanɗaa hoore ma hay cufel gertogal nawaama. Tan. Haa laaɓa, haa wiyetee. Haydara mi addata kono mom naw Bayrel. Ha? Naw. Haydara mi addata kono mom naw. Wallahi. Naw yaadi heen, Allah jaaraama, a jaaraama, poften. Ɗum noon an ka baabiraaɗo dewɗo laawol kono a wona baabiraaɗo dewɗo laawol. Parce que a ƴetti ɓiye jogiiɗo, a fowi ɗum e ɓe mo alaa o, ma ɗum aduna fof. Alaa, wona min fawi. Ko Allah fawi. Ko Allah suuɗi o, ka fawi e dow makko. Fof e makko, kono noon ma ɗum ne. Ya, ya. O de sella. O ko Kumba. O kay, aɗa Kumba kay, ay. O wayno tabalde muluuji ko, o koya. O Kumba mi faamaani. Kumba oɗo ko, oɗo kay, o kay gila jibinaa ko dorjaaɗo. Walla ko mbiɗa ko goonga. O borjaaɗo. E on fawi oɗo moodi e dow makko. Moodi kay ko Allah suuɗi ɗum haa dow fawi e dow makko. Faamaani ko Kumba ko. Somo wela ko moodi, somo metta ko moodi. Jooni Baylel so artii ɗo, kaalden e makko, aan wiyata baaba. Wallahi. Baaba so artii woto ndonken haaldude e mum goonga. Wallahi. Njoƴƴinen mo. Ƴeewa so won ko njogiɗaa. So won ko njogiimi ndenndinen, o yaha ɗo, o yaha ɗo, o faya kala, o waɗa clandestin. O waɗa clandestin. Parce que no jaɓaani liggaade ɗo. Wallahi. Mo jaɓan, so mo jaɓanno liggaade ɗo, o yaltata ɗo. Wallahi. Moodu ronkantaama ɗo liggi. Wallahi. Kono o wondi ko o jaɓaani. O yiɗi o takkaaki e Moodu, o ƴeewaani Moodu Baylel ko ɗaanoto haa naange e hoore. Ara no yiiloo kafe. Ene asiro gayna. So gayni kadi, soro wuro. Lelo wayno ngortuni ngaska ni. Ɗum ɗon noon, hankadi gasi haalaaji. Wallahi, o liggaaki ɗo, o waɗat clandestin o yaha. Haala gasi. Saki adano ko min bonni mo, kono sakkere o ko an bonni. Parce que lelaani sakata gorko. Ene heɓi duuɓi 20 quelque. Te ko ɗo dañate, ko ɗo wasate. Ɗo dañate wasate. Ɓiɗɗo, so tawi dañaani ɗo, wasi ha addu ha laakara. Goonga. Wonta dañ. Goonga. Arta tan mbaɗen feere Rugi arta. Ala, Abou. Wallahi ko mbaɗen feere Rugi arta. Mbeɗa jogii ceerno baawɗo. Ceerno baawɗo. Ko ɓernde o yalti, ɓerndam nde o yalti. Hakkunde am e joomam mbeɗa jogii ceerno baawɗo. Haɓɓa mo ho ɓiite. O arta ɗo jooni jooni e galle tawde ko ɗum. A sa dippe ngo. A feŋde. A sa dippe ngo. Wadde yo Allah waɗ jaange. Yo. Yo Allah waɗ jaange. Amin. Yo Allah waɗ jaange. Amin. Yo Allah dandam danduma. Amin. Yo Allah wallam walluma. Amin. Yo Allah faabam faabuma. Amin. Duwama. Wallahi ko ɗum tan pomi duwanaade mi tawde mi haali a jaɓaani. Mi haali a nanaani. Mi fewjiniima a saliima. Ko ɗum mbaawmi wiide ma. Jooni noon, min kam mi sikkaano, mi sikkaano gorko hannde, oɗo jamaanu hannde no wayi tolɗo tolnden ɗo. Rewɓe ɓeeɗo no mbayi heewde ni. Rewɓe yontaaɓe no mbayi heewde ni. Rewɓe welɓe mooftude no mbayi heewde ni. Tiriyankooɓe no mbayi heewde ni. E discutuuji tan normal no mbayi heewde ni. Jeeguuji, kamɓe mbiyata jeeg, no wayi heewde ni. Ɗum fof hannde nene leydi, nene leegal ngal, nene wuro ngo. Mbel dewel gootel tan heɓaɗa, soppinoɗa tan bonna nguurndam ma. Min yo Allah suurnam ñande debbo wino bonna nguurndam am, mi bonna nguurndam mum. Hakkunde am e Allah wona gaajaɗo. Mi bonna nguurndam ma haa bona. Sam Fatou Dem Fatou fof ɓikkon laytiri. Wona goonga. Wona goonga. Wona goonga. Wonen ko wona ɓinngel laytiri. Moƴƴo ko ma resani tan. Wona goonga. Moƴƴe maɓɓe ko ma resani tan. Debbo ma resani, on njiidaani, on pundaaka, wino fonte ma, wi ɗum fulkalaba. Fulkalaba. Ɗum mbanmi. Fulkalaba no ko mettinta heen ko ɓernde ma? Mi mettinani. Wuro ngo manci, manci, manci wuro ngo. D'accord, moƴƴi. Ɗum ken mbiyama tan kalima Allah galle nani Allah galle Allah galle ma no jiɗɗa sukaaɓe kalima Allah. Mi natti yidde haala ka hankadi min. Eyyi. No ala caɗeele, ɗum kay bonnani hakkunde men. Ala min kay min, parce que min mi boniraaka. Min alhamdulillah. Kadi Abou jaafoɗa, aɗa anndi min wuro ngo foti mo aɗan kaalami ɗum. Kadi min meeɗa suudde ma haydara. Jooni d'accord, ala problème. Mbawno yiya tawa tinani? Moƴƴi, ala muskil. Ala mbawno yiya tawa tinani? D'accord, jooni kay hankadin Allah jaaraama, jaaraama. Ta yeehi yo Allah waɗ jaange. Amin. Sa yeehi yo Allah waɗ, yo Allah waɗ jaange. Aha. Jooni caabi ɗi mam ƴeew. Yo Allah waɗ jaange. Mam lello caabi ɗi. D'accord. Somi soki galle o. Ala problème. Mam lello caabi ɗi kalima Allah. Kadi kala ko fati sukaaɓe noddam. Ala problème. Eyyi, mam rewnu e junngo ma, ata so yo maɓɓe ha timma. D'accord. Min kam hankadi min. Dara mi fiilo kaalam, mi waɗa lonam, mi yaha laawolam. Ala? Jooni ƴeewten mbaɗen tay. Ala, moƴƴi. Moƴƴi. Allah jaaraama, a jaaraama. An mbaɗa ko mettino ni de? Ah, i, pourquoi mi mettinta? Manam wona neɗɗo. Abou, mbaɗa droit ɗannade? A ala droit ɗannade. Abou, gorko de kam sagat. A ala droit yaade hay nokku. Hay nokku ala droit yaade. Taw ko haalde goonga kalta. An ala droit jolde oto. Hay vélo ala droit jolde saka moto saka oto. Faada, ƴeewoyta. Pour debbo. Kono noon nde on bolle puyɗo, cafaani uuraani. Ngel ɗo. An holko woni e ngel ɗo? Ngel min donc min ko yo mi faam holko woni e maggel haa ngel no woppirma fulla ma fayida ma. Ya aduna nan ɗon hakkunde am e joom wona te so hoto noddam ni téléphone min. Hoto noddam hay téléphone hoto noddam. Abou, min wa hanki de wona hannde. Wadde jooɗo. Ala. Jooɗo. Walla kalnami taw ka cuuɗɗo mi kalnami goonga holko waɗi aɗa yaha taw wona Rougui. Abou Dia. Eyi. So yaade ha hoye ɓuri jooɗade ha hoye. Yawaade naati tan dal. Min nen mbo joguino projet tan ɗannade. E moƴƴi, wadde joni mbaɗen noon. Mbasa mettinde hen, mbasa kadi jagandemi hen. Eyi, mbaɗen noon. Ala kadi problème. Mbawno suudde mami yaha taw tini. Eyi, sa yi wadde mbasen humpodirde. Inchallah. So Allah jaɓi, sa yi. Kala so Allah waɗi kadi, so waɗani ko satti mami artu so Allah jaɓi. Mbasen humpodirde. Sa yi, mbasen humpodirde. Ɗum jinmi mbayni.